assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala e moon salminama inde manama e jettode kalto debbo pullo e gorko pullo salminte welto mi salminimon ɗon ha woni gonga en garti e nder émission men rendo men émission no goymi wiide ni darde ɗo debbo e gorko suka e mawɗo e kala e saaha ƴewtete ko rendo ngo wurta min gadda ɗum non en ganduno tamin karno émission men nawligu ɓennuɗo ko ɗum min gari jokkude hande kono noon mi bismiɗo omo ganda woni Seynabou Dior o yadno e yam émission ɓennuɗo kono woni ɗo omo ganda woni Moussa Niang. Seynabou Dior mi salminima. Fanja salmitama Moussa Niang salmitama mi salmini kala jeebo Ayaw Pini TV salminama juurama mi salmini aussi wonɓe ɗo e nder gallo guila dow tan ha less mi accani hay goto salmini aussi Baba Abou ñaganimo Allah moƴƴere ɗum noon Moussa Niang yogo mi salminima. A salminama loddangro en calmini kala bawɗo yebde Ayaw hawrirde Pini TV ɓiɓɓe fulɓe e nder dunde Afrique e nder windande kam fof calminama wi mbanimba e émission men rendo men. Merci beaucoup on jarama golle mon jooɗi peewi ɗum noon en tawtata hande yewtere nde hande jogui kawriɗe omo ganduɗa woni Samba Diop wujjam on woni Mati kono omo ganduɗa machallah woni Dieyna wondude Djiby Ba ɓiɗɗo pullo konone kadi kisma yo jamal kisal wonema enen gandi ngenden yewtirɗen ko ganduɗa ko woni nawligu sen kal ɗum e fannuji kewɗi Seynabou Dior woni ɗo e mamamen Penda Thiam ɓe kaldi holko addi ɗum e to woniri koye banggal rewɓe walla koye banggal worɓe koye banggal lembel jeewa ɗiɗoɓel ha tatoɓel fof min jewti hande noon garɗen yewtidde caggal ɗum fof en jii haɗani tan e ko ganduɗa ko woni resaɓe kono ƴekiraɓe ko caɗele sen ƴeewi e siraɓe ko caɗele sen tellimi ha e sukaɓe woni hande ɓiɓe jewɓe ɓiɓe lembelaɓe ɓiɓe 3e ou 4e fof enen jiiya caɗele kewɗe ene wona e mumen ɗum noon holko addi ɗum e holno ɗum wawi safrede ha caɗele watta hen Seynabou Dior wonandema debbo caɗele teskaɗe ɗi jeeyaɗi e kala saaha taw noon koye nawli kono sen gari ka général e banggal ƴekiraɓe hay islaɓe goto fof dande mum hen honno jiirɗa. eyyi Fandiaye mi salminima lawol gongol machallah question ma waɗi fayida kono noon mbeɗa sikki galleji ɗi hande reglude ɗum ene ɗeeɓi sarde no feewi saabu hande ko neɗɗo o woni ko timmani saabu hande so tawi a yi hande galleji ɗi sukaɓe ɓe gona gotum addi ɗum ko jibinaɓe ɓe par ce que ko jibinaɓe idi wadde ko way noon saabu hande so kono mbinomi ni ñanden nan so tawi a yi yumma ene waɗe ko wona lawol il faut ɓerde ma jingga so ɓerde ma jinggi annene ono ɓiyum so yi annene ana waɗa wone gueɗe kañumne naata hen ɗum waɗi noon mbimi ko jibinaɓe hande poti rentude gono neɗɗo goto saabu nawleygu wona concurrence mi haalino ɗum ñanden mo mi haalta ɗum hande nawleygu ɗum ko wondude e ndowte noon ni ko Allah haali ɗum sa yi Allah waɗani en ɗum ko yen ndendu ɓerde wotere gonen goto par ce que ɗum ɗon ko rendude arsugo nawleygu ko rendude arsugo so tawi arsugo ma ari arsugo jeewo ari arsugo rembel ari ɗon kala nde baba galle yalti oɗon beldi so artima wot ko addi te so addi hunde ko onon fof ndendata baba wone baba galleji noon ɓe mbiyanmi de jiiɗa baba galle ñandenoɓe yo kono baba galle mo ganduɗa o so ari joɗoto koye hakkude galle ferñilo sukaɓe mum fof gara jooɗo a faami ko addi fecce walla totte geewo fecca rendina fof fecca kamɓe fof ɓe pota a faami nden ko nden ɗum gandunoɗen kono joni noon hande ko suudam nder salam nder salde ɓe am min ko ɗum jiimi hande e ɗum fotani wonde Fandiaye tigui ɗum fotani wonde kono sen ƴeewi caɗele ɗe wonani tan e rewɓe kono ɗum telloto hay sukaɓe woro ko bonnini sukaɓe ko heewi saabu sen ƴeewi heewi Moussa Niang jiiɗuɓe baba taw kaldata jiiɗuɓe baba taw guittodirta jiiɗuɓe baba taw o so fini fayi waalo an payata ko jeeri bete ɗum no hani hayso tawi jinnaɓe beldani sukaɓe kam bete mbawa wondude sikki ala Fandiaye a waɗi ɗo énuméré walla joofima toɓere ɓurde wonde hen cohérent c'est que
mbeɗa sikki toɓɓere nde kalɗa ɗon nde ɓuri wawde yarude koye suhaaɓe rewɓe manam jomum so ari gorko tan timmi gorko jaabima e inde gorko hayso yumma e dindidiri mum kaɓa an poɗɗa wadde joué ko rôle d' intervention tigi sa ari ni a tawi hakkude mabɓe fewani walla hakkude mabɓe ne ŋenki an aɗa wawi wonde ɗon médiateur hakkude mabɓe sikki ala ɓiɗɗo gorko o aɗa wawi taw an ɓuuri ɓattade baba walla taw ɓiɗɗo debbo o kañum ɓuuri ɓattade baba sa joddima e bamma à chaque fois aɗa siftinoramo hakkude yumma e oɗon dindidiri makko quoi beele kamɓe fof hoɓe gotum c'est que ko an halfiɓe caggal ko an halfiɓe an baba o an halfiɓe donc an halfi suhaɓe holno gardete hen tan rôle de médiateur an ma waw oppirde walla ma waw waɗede corrigé sababude suhaɓe ndewi caggal ma an o kono so suhaɓe gari tan peccima heewi yiyede koye suhaɓe rewɓe te suhaɓe worɓe kadi soɓe gone e galle ko baba ɓe jiidi soɓe jaggodirani tan ɓe timmani worɓe 100% tigi ko waɗi sekka yummaɓe hen o ɗum ko yummaɓe mais kamɓe ko kamɓe ndendi ƴiƴam c'est le sang surtout e nder galle ko ƴiƴam haalata yumma e oto en wawi taw jiidani mais an e ɓiɓɓe bamma en ɓe holko rindi noon woni ƴiƴam hakba babiraɗo gonɗo hakkude mon o noon oɗon foti wonde médiateur walla oɗon poti nda ɗon par ce que londe so oppana ƴogoɓe oppire sababude yaroɓe tigi Moussa Nia Seynabou Dior no wiiri ni ko wiyete ko suko e banggal duuɓi kono mawɗo e banggal haqqille nde tawno machallah ɓi ko heewi to mbiyata ode ko sehilam wonno ode ko nawalam wonno ode ko jaaƴɗo wonno o ko min e ndendiɗo tamin gollito gasi kono o ko ƴiƴamam wonno o ko bandam wonno meeɗa bere onon ne jinnaɓe so tawi on jaɓani wondude on gaddanta sukaɓe caɗele te heewi noon ko wiyete ko onon wiyata sukaɓe so tawi an sa weldani e jinnaɗe neɗɗo wawi weldude sukaɓe ne kadi Seynabou eyyi Fandiaye min de kam nguɗon nawligo hande ko joni jimi ɗum kono nden min ɗum ɗo mi andano ɗum ko noon joni noon ko joni no nawligo jagguirani joni nden alano saabu nden jiyanoɗa ni ko neɗɗo e nawlum nande comci tigi neɗɗo e nawlum jaada jeere anda hol jontaɗo so wona gorko itta wutti mum naata e suudu anda hol jontaɗo a faami kono hande hay sukaɓe ɓe ina gandi nawlego cukalon tokosoñ hande jibina ko ni ina gandi nawlego hande sabu wonɓe ganduɗa mbiyata ko ni nawlego saɗa haala ɗum tonima ɗiɗi soɓe teddini ɗum rewɓe teddini ɗum ha ɓurti kono cikkumi nawlego kañum ko rendude arsugo nawlego aussi kadi ko rendinde famille nawlego foti wonde kadi ko cehilago par ce que nawlego hande gorko ummima yehi resima addima yehi resoyi goɗɗo addima a faami poɗɗon ko jaggodirde resoyi goɗɗo kadi addi poɗɗon ko jaggodirde tigi an aɗane jibini sukaɓe kankono mon jiguini sukaɓe kamɓe jiidi baba goto woni ɓoggol gotol a faami ɗon ɓen ɗon sukaɓe ɓuri ko wonde goto saabu ko baba goto ɓe jiidde ɓe jiidani wona yumma ko baba te baba ko noon wayi teddude ƴiƴam ne teddi te ƴiƴam ne weeli machallah so tawi tan on beldi min de min kam ko noon mbadumi so ɓiɓɓe babam eyyi kono noon wonɓe ganduɗa ɓe hande wallahi ena kawrani taw kaldata ena kawrani taw ganduɗa ɗi goɗɗo hoɗi walla to oya hoɗi wone joomen galleji gañat ko histoire uji ha ƴetta sukaɓe mum mbaɗa séparé ɓe nawa ga ɓe koɗoyto aɗa andi janggo e jaam non yimɓe ne mbawi sertude galle ni taw jaam no woni eyyi mbimi saabu so tawi so weekend yoni Moussa na yaha no towtoya ɓiɓe eyyi Seynabou no yaha ɓiɓe no yaha no towtoya ɓiɓe mama men Penda Thiam gueɗe ɗe ma yaaru yeeso Binta Thiam on tigi men machallah kanko noon salminama juurama eyyi caggal ɗum ko koye nawlego ha joni saabu joni so tawi a ƴetti sukaɓe ma o a honniɓe ga a honni ga taw jomumen gandodira aɗani ɗum ɗon kadi ko erreur ay wone worɓe ko kamɓe mbaɗata ni sukaɓe mabɓe walla ɓesgu mabɓe ni kono wonko ganduɗa ko fotani kono jafoɗa Seynabou ala heewi yande worɓe ɓe kono onon rewɓe ɓe wonko gonɗon hen wonko min goni hen eyyi par ce que gorɗo debbo timmani a sikkani ɗum kamɓe mama wuɗɗi wonko ɓe goni hen saabu hande an jinnaɗo ma so wonni e noftu ma ni wiyema ñande foof mbeɗa yiyani ko yumma ko waɗatami ko wi bamma ko sodnimo fof torantami mbeɗa yiyani ko woni hakkude
an suko dañ joom accu o accu sukaɓe mo mais ko kamɓe mbatta ɗum parfois mais mi holluma gueɗel gotel fof ça dépend e fondement de base o quoi c'est que an woni gorko an jeeyi galle par ce que wiyama joom galle an jeeyi on galle sa addiɓe kamɓe ɗiɗi ɓe fof walla mo goɗɗa premier woni haaɓe kewi widema sakke ma no yiiruma fof noon ɗatirma addi première femme o droiture e nedi ndi degɗamo ni par ce que ɗo no hecciɗi guilay dambourdu no yiirumama ni walla no jiiruɗamo ni walla nedi ndi degɗamo ndi o wawa waɗ ɗum weeso par ce que so yeehi haw yiiɗi wadde hunde rek o wiya a ɗum ɗo de joom gallam jabata ɗum ɗo forcément o oppat goɗɗo so ari oɗa nehi ɗum nedi timmude wiye karen ɗofti wona karen ɗofti ko mais nedi ndi degɗamo ni kala ko yiiɗi aɗa wannamo mais o wawa diwde konngol ma addi deuxième femme kanko no o yino nehirɗa oto ni ko oto watta o kanko endata wadde ɗum noon kamɓe ɗiɗi ɓe beldata wonata ko miñiraɗo mawraɗo walla jiiduɓe yumma baba walla ɓiɗɗo yummum noon wonata ɓiɓɓe mabɓe so gari tawi heɓe belti mbawata tan ko rewde hen par ce que ɓe mbima kala ko jiiɗa cuulel ne waɗa o ƴii ɗum koye mawɗo o so tawi ko bonande ko baɗat influence o noon bonno o sahaji baba gallo so tawi holno wayi suwaɓeɓe so gari forcément goñor tigi influence sahaji baba gallo ni no moƴƴe moƴƴina influence yummiraɓe yaaha par ce que ɓiɗɗon taki yummum yiiɗa ko muusi yummum quoi donc ɗeɗon gueɗe rek yimɓe noon aduna o change ani ko yimɓe tan mbayloto quoi moƴƴo ne wawi arde taw ko intention moƴƴo influence ara fandiaye ara yiidemo ara salminde Seynabou wiya Seynabou a yi an no mbaɗirɗa traité e nder galle bon saɗa wawi calɗa ɗum ɗon ka ɓoccon ɗum ɗo bon ɓe mbima ɓerde hankkadi ne ɓami jinguere ari quoi fandiaye yalta galle Seynabou dendidiɗo makko wi ara waɗa ɗum ɗo wiya mi waɗani par ce que mine ma ko joom galle mbaɗen sekki so haɓe jii ñamɓe hen galle boni galle fusi tout dépend e fondement de base babiraɗo no addiriɓe noon nehiriɓe soɓe so garti tan komi hen mbawa rewde ko ɗum pulaar wiyete soggo boni limore ayima mi salmina toon aɗi yiiyede aɗi hollitota holare wawi jogade woni mama batulli won debbo mo Abdallah Jeeri salminama juurama bandum jeeliya e jaara won mi arta ha joni sen ƴeewi sukaɓe kono ngabben seeɗa esiraɓe sahani mbiye ko kamɓe gadda caɗele walla ni mbiyen jeehiraɓe saabu so tawi an mawni addi debbo e nder galle addi goɗɗo takki peccoɗon ɓe jaade o ɓe jaade woɓɓe mbeɗa ɗum kadi ne hani wonande ƴekiraɓe e esiraɓe ha joni tan kadi koye rewɓe Moussa haala ma ari ay ɗum mal aña ɗum ɗo par ce que Omar jolinomo ɗo wi caɗele ɗe koye rewɓe ko cihlagal wonno ɗum kadi koye rewɓe eɗen poti ƴewtade koye men o tigui a haali gonga oɗo Fandiaye ha joni koye rewɓe de kono noon ay hen sahaji worɓe ne mbaɗa de worɓe kam kono oɗo wini tan gorko ko kañum foti wonde fondement a faami ko kañum foti fondude kono noon rewɓe ɓe hay gorko wonno gonirta e nder galle ni miñiraɓe ma mbattamo considéré wone no ponma jaggirde ni jaggirtama noon sa addi debbo aɗa andi no maire o wino ni ñanden sa addi guewo jaggirte ko tekkere sa guewo hay sinno ko tekkere aɗa wawi dañde kono lembel ko an wawi dañante hoorema wona ko an dañanta ɗum hoorema kono noon la majeure partie hande e galleji ɗi hande ko lembelaɓe Seynabou oɗo émission ɓenni arta ko mbimami ko ƴekiraɓe ƴekiraɓe mbimami ƴekiraɓe gondata koye lembel ko ɗum jiiɗano ɗum mbimami hande komin jonni ɗo lembelaɓe eyyi an jonni ɗo lembelaɓe ƴekiraɓe woɗɗata koye lembel saabu ko lembel wonata kesso lembel kañum addata comti ko kañum rokkata sukaru korka en pourtant lembelaɓe ne mbiya ko onon jingante saabu lembelaɓe ne mbiya so tawi gaari ɓe garan ɓe jingana jeewoɓe ƴetta bagsuji tottuma ɓe mbiyama feendu to waɗa ni anni hewani de hande ƴekiraɓe aɗa andi an hande mo ɓoyduɗa e galle e kesso e galle ƴeew ɗum ɗon hande joni so tawi an aɗa woni hande ko an en gondi hande duuɓi no foti duuɓi sappo e joyyi walla duuɓi nawgal cukalel gonguel ari hande hey waɓen han fof jahata koto banggue makko kono caɗele nane e jeeya ɓeena naata suudu ne jalta ɓeena naata ne jalta waɓe no Seynabou Dior en fof naata tan kene jalta a faami joni noon jeewo wiya kañumne mataw fawama to ɗum noon addata séparation anani sukaɓe ma sah so naati e suudu lembel wiye yoɓe jaltu eɓe caltini eɗo yoɓe jaltu yoɓe paato aɗani ɗum ɗon kadi galleji ɗi ko hen ayo ko ƴeewɓe o lembelaɓe yiɗi memde kono ala probléme Moussa Ndiaye wona taƴƴema Seynabou sen ƴeewi hay onon jogo toon caɗele saabu ene wiye wonde taniraɓe ne woodi ɓe kettorto tan wonɓe ganduɗa koye ɓiɓɓe jeewɓe tan
kettata on ɓe ngannduɗa ko ɓiɓɓe limbe laabi tan kettata mbete wonde cukalel gona e nder galle jiya onon kon feccaɓe ɗum no weeli e ɓernde Fandiaye alande aɓe gewide encore le mérite appartient à celui qui commence c'est-à-dire mi woni jinnaɗo walla woni taniraɗo an ɓiye gorko idima dañde ɓiyum gorko walla ɓiyum debbo an mo won kanŋe ma hatta noon heddiɓe ma ngar mais ɓe gonata au même pied d'égalité par rapport e ma quoi par ce que oɗo alani guiɗiɗo yiyede dal on idoro yiɗede par rapport par ce que ɓe anda en ngara ɓe tinano en ngara oɗo ari ko mérite o fof kanko jeere quoi jonno ariyoɓe sakket ɓe walla Moussa noon wiyamani hayso woɗɓe ngari ɓen pot hema par ce que jibinɗo ɓe tan jibini wonɓe kamɓe pot hema mais le mérite appartient à celui qui commence guiɗiɗo yeeɗo ko heɓata ko ɓe to mbawra hebde la même chose c'est so heeɓi ɗum noon déjà taniraɗo hokkima ɗum noon heddiɓe ma jiiru ɗum no jalousie ni walla jiiru ɗum ko oɗo mamam o fondani min walla mamam ko hokkata kayri o hokkata min non non c'est pas la même chose ene waɗa kono question de sang taw ganduɗa kadi oɗo yummaɓe e mamiraɗo ne jiidi oga deuxiéme femme o taw ɓe jiidani ɗum noon kadi ne waɗa quoi ségrégation fof ko jiyam non ɗon ségrégation c'est que ƴiƴam jingowo hay goto wawa falda ɗum ko ƴiƴam jingaro quoi ɗelliɗo jingude mom hay goto wawa fala ɗum quoi c'est que ƴiƴam sene kaɓa ko wona ƴiƴam on donc voilà a wawa jingude sona batte ɗum ɗon quoi question de sang quoi tanam walla ko oɗo ko bandam oɗo wona bandam c'est à dire ɓiɓɓe makko e ɓiɓɓe oto mi wawata ɗumen fondude ene wawi mi fondaɓe noon e jiile mais nder ɓerde kam wawata fonde mais ala wawi was par ce que neɗɗo fof hay jibinɗoɗa won ɓurandomo won mo ganduɗa o to fote ma ɗo woɗɓe potanima kono mbasa hollirde ɗum ɓete hanani kadi non fotani wadde manifesté ça mais kadi allah ne mbima yidde suuɗora a wawa suudde oɗo kayri a yiɗimo de toute façon no wawi yaarude fof ka kolliro ɗum ha labde ala nde ƴoƴƴo dal ɓe mbima on pot makki tout sauf le regard jiile mom neɗɗo yitere mo darma fof aɗa foti andude nde yitere holko haalata donc a wawa ɗum ittude walla heddiɓe mbawa wasde ɗum andude so tawi tan ko ƴoƴɓe gona muutitari makka kecco en bon mbawata on ɓere ka wi ƴeew ko noon nenam ko Seynabou Dior ɓere onon e rewɓe so tawi on ngari woni ƴeew woni limbel woni tatoɓel ko wawi wonde foof a yettime galle a teskima tigui wonde jekkiraɓe wonto kettori walla isra wonto kettori an ara mbaɗa rôle ma ha timma mbasa wiide anne taade o hettorima o banggue minne mi arda guerre eyyi aɗa andi jewɓe kam kañumen kam ko ɓooɓe muñdira Seynabou Dior oppanam ƴewɓe ɓooɓe muñde ƴewɓe ɓooyi muñde guewo a meeɗa yiide tan guewo limbel ari jeewo Seynabou mi jaɓata hande mbiyatmami par ce que hande limbel ala ɗo kono ha joni to banggal israɓe ko banggal cas général on woni jeewo woni limbel bawi so tawi israɓe jekkiɗaɓe ne jiiɗi wadde ɗum ɗo palto e palol oɗon garon mbaɗan fodde mon tan ha timma kono mi haalanma jeewo kañum kom taw ko jeeɓe moƴƴuɓe ha joni kañumen koɗo jooɗuno ɗo tan jooɗi ayi mi haalanma guewɓe hewɓe gon ko israɓe mumen jagganto ɗumen ɗum ɗo o faami ayiyat jeewo kala ne jiiɗa ɗum e galle ikiraɓe ne mbaɗi ni jiita ko ara ɓaɗo e sum kañum ɓaɗoto e sum kañum fittanta kañum wuppata kañum waɗata foof ɗum ɗon ne heewi hande e galleji ɗi par ce que ko kañum edi e gallo no oɗo wini rek ko edi e ɓernde ko ɗum ɓurata yiɗede a faami kono guewo ko tambin hoore ma ala ɗo mbawɗa yaade garta kañum Moussa kañum woni joni jaɓani ko non jeewo kam sa yi hokkam favori tan tan israɗo ne jiiɗe yummum sa yi lembel hokkam favori israɗo kalde hokki favori tan kene jiiɗemo hokki favori eyyi ɗum ɗon kay ko heewi saabu hande ɗo jiiɗa jeewo foof aɗa andi wonko jiide gorko ene heewi mataw kay ko hande ko jamanu kono haala mo binte haalno ko arti jewɓe ko suba sarwetaji en non ko deuxiéme femme gorko suɓanto hoore mum gorko suɓanto hoore mum ha joni ne guewɓe ne cuɓede i saabu nden sa ɗannima arti mbiyeɗa ko ya galle kaari ƴeewa ɗon hol jiɗan ɗo mo jiɗɗa mo jiɗɗa i an suɓanto hoore ma kono Seynabou ko no mbirmami ni tan mbawɗo wonde fof comme no mbirɗa nane saaha so tawi ha wottitol ni a resnama deuxiéme femme ɓe kette garɗo keso kono an gonno toon mbeɗa ɗum ne tahi no fottade change a mbayla a fotani change ude no mbanoɗa ni ya ɓeydo ni ko moƴƴunoɗa fof ɓeyda moƴƴere ɓeyda muñal par ce que an wona hoore ma mbaɗanta ko sukaɓe ma par ce que aɗa andi ko boni moƴƴani wadde ko boni moƴƴani ɓernde bonde moƴƴani hay so yi neɗɗo ne waɗma ɓernde bonde waɗ feere ɓernde ma lawƴa ha laaɓa aɗa waɗan ɗum ko moƴƴi saabu so ɓooyi tan artat ay babam ne wiyanno
jibinaɓam gorko ndeysaan o wiyatno so neɗɗo no waɗma ko boni waɗ feere tan aɗa waɗan ɗum ko moƴƴi o wi kadi saɗa yiɗa neɗɗo yiɗir ɗum seese sabu miijoɗa janngo e jaam kono saɗa aña neɗɗo kadi añir ɗum seese sabu ma wat sahande ari ma men ne beldi ɗon te sen belditi tan a hersat tigi ayi ɗum waɗi so tawi neɗɗo ne waɗma ko boni waɗ feere mbaɗa ɗum mbaɗana ɗum ko moƴƴi sabu ma wod sahande ari kañum ne ma ruttito ara wiya an o kat ko waɗata ko machallah fat mi rutto minnene mi ƴeewa ko mbaɗanmi ko sabu ko mbaɗanmi ko minnene feewani mi ruttuto mi wayano mum eyyi ko noon noon geewo foti wadde geewo so tawi neɗɗo ari ene waɗma ko boni an muñ tan aɗa ƴeewa waɗande ɗum kañumne ko moƴƴi kala ko ngannduɗa ko ina waɗe galle ina foti waɗede waɗa kala ko ngannduɗa aɗa foti waɗande ɗum essai waɗan kala ko ngannduɗa aɗa foti wadde ƴeeke ko miñe wat sabu ko miñum joom galle ma an wattan ma wot saha ma yaha ma jahon ha gonton gotum par ce que aɗa jogui sukaɓe ma jaaha moyno so jomum yiiɗi waddema ko boni ma ƴeew sukaɓe ma wi o ka somi ƴeewiri ɗum hannde somi ƴeewi komi fotani ɗum ƴeewirde sukaɓe mum neni wona tigi Seynabou Dior machallah no mbiyeɗa ni guitene kersa guite nan ɗon ɗo manande jomum gudno tawno waktu men nana gasa ɗo dogo kadi dartaki wondema ɓiɗɗo hande yiyama hay jinnaɓe worɓe ɓe sahana mbaɗa ni seeɗa hay sukaɓe ɓe so mbaɗi ni e jinnaɓe ɓe ɓe mbaɗa noon kadi e sukaɓe ɓe bon des fois kadi probléme o koye paraji woni quoi mboɗo wawi wiide e babiraɗo quoi c'est que minen ko an jibini min mbawa yaade sona ko e konngol ma quoi min mbawa yaade sona e ndigal ma c'est que hande ni par exemple ma yiɓe ganduɗa futuro suusa taw ɗumen caggal galle min baba men jabara quoi avant futuro jomumen garta donc ko nedima ko hen jiiruma quoi woni hen noon bon mbatta soucié ni hol jinnaɗo mo goppi galle quoi won ɗum noon ko nomin jiiruma foof walla no kokkirɗaɓe ni fof noon ɓi noon bewnu ɗum teddin ɗum wasi ɗum mais avant tout d' abord ne ɗum wonne ɗum noon wona chaque jour pigal wona yo huule non yo wat ko huuli yo wat ko huule ma yo wat ko suuse ma par ce que ɓiye so huulima watta complexité hakkude moon watta yewtere hakkude moon alors noon ko ɓiɗɗo e jinnaɗo ko essence foti won ɗon quoi c' est que ala mo yii so wona an gueɗel gongel ngel babiraɗo sa wuurima rek e ɓiɓɓe ma walla sa wuurima rek e suddimma quoi ma wonno galle ma fewirani tena adda en ni merci beaucoup heewi hande jinnaɓe mbawa waɗande jinnamumen yimɓe namdo ko woni taw noon ko an hollirnoɓe ɗum guila sukaɓe merci beaucoup donc so y a un certain moment an ka jahowo janggo e jaam a yiiɗa ɓesguma saro ka jalto aduna par ce que jinnaɗo mom sah jinnaɗo ne miiji yo won duusowo sa yeehi ɗo goppataɓe donc caggal ma sa yiiɗe ɓe belda koye yeeso ma pewnta ɗum quoi donc so fewano yeeso ma fam sa yeehi caggal ma ɓeydoro wadde imploré ɓeydoro wadde fichiré quoi donc sa wat ko mbawɗa sa lilim ɗanda ndeysan ɗum de ko haala nde ganduɗa machallah sa yiiɗi caggal ma fewno yeeso ma ha fewne tewno neɗɗo wawa wawde yeeso mum wawa caggal mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men rendo men gassi ha laaɓi ɗo e Pindi TV min tottoma rendez vous tan gartoyo so ɓoyata inchallah min gara min gaddana mon goɗɗum ko ganduɗa rendo ngono wurta ɗum hande noon enen gandi komin gonno ko woni tem nawli o hen min gonno hamin jetti ɗo wittan yo waaj ɓe nangodir debbo hen gorko hen yoɓe nangodir ɓe kormodira wonande nawliraɓe nawligo wona ko ganduɗa ko woni guerre kono sukaɓeɓene kadi hayso tawi jinnaɓe mon no mbadda woro naate hen guetoɗe wadde noɓe goniri noɓe jaggodiri no galle o weliri nde tawno neɗɗo a wawa dañde mo jiiruɗa a wawa dañde ko ɓuuri mo ganduɗa ko bande ko bande tan wonata mo ganduɗa a ɗaccon ɗum caggal nde tawno ko jolfo wiyata ko sa acci tan jonde ma yeehi jonde wonde ma taw toon jomum no jooɗi ɗum noon yimɓe nangodir kuulodira janggodira kormodira aduna wona haydara ɗum noon tottamo rendez vous ko ɓoyata inchallah so weeli Allah joom baɗe bawɗe on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe